Mi torike on, partageanee en vidéo on urgent, urgent. Dans les prochains jours, si on yi'ii pinkaaje no fetta Kaloum, wota on hulu, wota on ƴeeño. Anndee ko kamɓe formé ɗum. On anndi nde ñande mi yaltuno mi wowli, mi hendike ɗo audio ji laaɓuɗi. Miijitoɗee fota faamon. Mamadi Doumbouya en, ɓe ƴettii nayi. Ɓe waɗde sadakaaji ni, ni cenɗe ɗen fop. Fii no ɓe luttira ko laamu. Jooni non, fii yo on faamu non, ɗii nayi ɗi ɓe naɓuno Masanta. Ɗii nayi ɗi ɓe naɓuno Masanta. Ɓe waɗi sacrifice maɓɓe on ton Koyama. Ɓe immi, ɓe ari hakkunde Lagine, Nigeria. Pont Yeela. Ɓe waɗi ɗon gayka, ɓe asi ɗon gayɗe, ɓe ƴetti ɗon nayi, ɓe tummi nder ton. Ɓay ɓe ƴetti ɗin nayi, ɓe tummi nder ton. C'est-à-dire, ɗin sadakaaji ɗon, wo on karamokoojo maɓɓe yeetino ɓe, wo woɓɓe aray renversugol mo ko neeɓa, wo ƴettu ɗin nayi ɗon ukka nder ton, hara opposition kadi heɓata doole maɓɓe. Jooni non ɓe waɗi ɗum non, wo non ɓay ɓe radii ɓe force spéciale ɓe ɗo. Hee, Mamadi Doumbouya ɓe no panique hoore, ɓe no wayi wo finkaaɓe, ɓe no feeti, ɓe no alaa ko, ɓe perdi contrôle, ɓe. Est-ce qu'on faami? Jooni non, ɓay ɓe waɗi ɗum non, hannde kadi wo ɓe hoolike on karamokoojo ɗo. Ndaare ɗi kun statut un, ko ɓe waɗata ɗon ko projet Simandou 2040, ma otooje ɗe ɓe yaltinanno en nen, ɓe inni kun sanamu un ɗon, on yii ɓe waɗi kun ko pineeji, ɓe waɗi ko rond won, ɗumanno wonno, ko zanto wonno. Ɓe ƴetti kun kadi yeeso ko kok, ɓe waɗi kun non, ko dow kadi ɗo, a yiyay ɓe waɗi kun non, kun sanamu un non. Ɓe inni wo ɓe mawninay fii makko, si ɓe mawnini fii kun sanamu un non, kala ko ari heɓugol ko visani Mamadi Doumbouya fii ittugol mo ko laamu, kun non ɓiƴay mo, anndina mo. O yii mo watti ɗo bagre ko juuɗe makko ɗo, kanko Mamadi Doumbouya ka rente moƴƴana junngo makko, mo watti ɗo bagre. Donc, o yeetama woto o yaw ko woni o. Woto o yaw ko woni o, woto o yewtude won ɗo o. A o yii nde Charles enregistré no mo, o yii dégâts wanno ɗon ka. Awa hoolo ɗe hoɗɗo ɗon, Mamadi ɓe perdi contrôle. Est-ce que on nani hay justice o no wowla fii ɓe militaire ɓe radiyaaɓe? Jama, annde huunde wootere. Ɓe militaire ɓe, ɓe radiiɓe parce que ɓe felliti ɓen no renversay ɓe wonno. Ko ɗum waɗi ɓe radiiɓe. Justice o wowlal. Jooni non ka UFDG, militant ɓe, ma ɗum radiyanooɓe ton ka parti wono Gaawal e yaaduɓe e maɓɓe, yimɓe waɗuɓe bêtise ji, ɓe radiya ka UFDG, ɓen no ɓaaroraade hannde Mamadi Doumbouya, fii déstabilisegol UFDG, fii déstabilisegol UFDG. Jooni non annde non ɗum non, est-ce que ɗum non ko normal non? Ko ɗum mi holli Mamadi perdi contrôle. Parce que hay ɓiɗɗo Alaji Sello radiyama ka armée Guinée. Ndaare ɗum non. Ɗum ɗon fof ko ɓataki, i duwa ɗum wattande hiila e muɗum. Anndon Mamadi, o alaa hannde kadi fus ko hoore makko. Awa hoolo ɗe hoɗɗo ɗon. Général Bafoy, remplace ɗon oɗo, pardon, Général Djiba remplace ɗon Général Bafoy. O yalti ɗe balɗe, ko kamɓe woni jogitiiɓe ɓen, kamɓe e Mouctar Kaba Spartacus, ko Mouctar Kaba en waɗanta ɓe mission ji ɗin fof formule fii no ɓe nanngira. Mabori en ɗo, ko kamɓe fof waɗi on plan fii no ɓe nanngira mo. Mais mi alaa wolde fii ka Mabori on nini taw ɗe balɗe. Mais faami huunde wootere, haa mi lanna faamude. Kono annde ɗo, oɗo Mouctar Kaba en, ɓay ko kamɓe jogitii Foniké Menguè en, ko kamɓe naɓanta Mohamed Sangara en ka iiliwoy to, ɓe tortira ɓe, awa hoolo ɗe hoɗɗo ɗon. Kala mo yiɗon no muuti kadi ɗe balɗe, ma kala mo yiɗon no nannga, ma kala mo yiɗon no assassina, ma kala mo yiɗon sen wattanaali hiila, en tawa hay ko kamɓe fof no waɗde on formule ɗon naɓa. Awa ɗe balɗe ɗo kadi, on yiyay sadakaaji ɗin, parce que ɓe yeetee ɓe ni ko satti wo ko satti. Wata ɓe accu UFDG tawe ɗi campagne ji ɗo de, ko ɗum waɗi ɓe suspandi ɓe. Karamokoojo maɓɓe, marabuujo maɓɓe, o yeeti ko ɓenni si UFDG waɗi congrès maɓɓe, o haray Mamadi Doumbouya laamu makko ngu yani. Awa ko ɗum wiyoton ɗe cende ɗo fof no empêchireede par tous les moyens légaux fii wata UFDG waɗa congrès maɓɓe o. Alors que non, menen min décidi no min reconnaissata Mamadi Doumbouya. Min décidi no ɗum no. Si nano gacce, so ndaaru fii meɗen muññi, sikka min wulu, min wula ha Mamadi, min wulata mo. Mamadi nous a trouvé au terrain. Donc so inni o confisque pouvoir, on sera debout. Donc, ɗum noon hollugol muññaare na fii sikkugol haray min hulu. Min hula, meɗen waawi menen kadi waɗde ko ɓe waɗata kon, terre à terre. Mais si yimɓe ɗiɗo foti, dambugal ombotaako. Yimɓe ɓen kadi, min, ko warirte kon ni, min yiɗa ɗum. Awa hoolo ɗe hoɗɗo ɗon, ɗe balɗe ɗo on yiya gere waɗo on ka leydi meɗen. Soode ñaameteeji mooɗon ni, on yiya imaamuɓe ɓen fof lannaama instrumentalisé. Programme ji ɗin leydi meɗen ni fof. Jooni goy, ayi, mo kala ni ni, no hersidi e hoore mo, au fait. Est-ce qu'on faami? Awa hoolo ɗe hoɗɗo ɗon. Ɗi nayi ɗi ɓe woni ittude ɗo sadaka, ko hoore maɓɓe. Kala ko ɓe waɗi ɗo ko hoore maɓɓe yantata. Mi torike noon Allah. Yere fam mi alaa ƴawnde ɓernde, kono ñande nde mi ƴawnde ɓernde, a wara sa sorrie. Parce que ko yimɓe ɓe hersata tun woni e ngu laamu. Si naa ɗum, an a warɗo are ko laamu. Décida confisquer pouvoir. Mamadi, o sakkitora e ɓuri ko Dadis sakkitoro. Anndi Dadis, yawno ɓe waɗi mo pression haa ɓe écarti mo. Awa o ɗo, ɓay tun ko doole, ɓay tun ko yaarugol feetere, yaarugol ngaandi ni. On verra qui est qui dans ce pays-là.